بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mi hiwrike on musiɓɓe an julɓe kala ka wonɗon e aduna on. Mi hiwrike on ngo hiwrangu Islam ɗo, hiwrangu teddungal e hiwrangu diina. Haray non hiɗen janga ɗo hande darsu men mo fuɗɗinoɗen on, haray ɗen kontinamo ɗo. Ko ɗum woni darsu Alqur'anul Karim, fiinugol yimɓe ɓen ɗengal Alqur'ana ngal, fiina yimɓe ɓen simooje wonɗe ɗen, wano Suratul Nasi, Suratul Falaq, Suratul Fatiha, fii wallitagol jama on fii janngugol ngol, hara si tawi hawri hiɗa ka suudu ma, ka nder suudu ma, hara a wakkiloto wawa janngude ka nder suudu ma ɗon, wawa rewtagol Alqur'ana, ber ko Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala newinanma o. Haray no jeyaa ko mi andintinta en ɗo, gogo taw hiɗe weltani hooreɓe laawol kisal ɓen, forman ɓen ɗiɗo groupe aji, hiɗe weltani wonɓe heɗitaade ɓen. Haray kadi min taalibaajo ma ɗum karamakojo wonɗo e jannude on, haray en fof hiɗe yetti Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala, eɗen torani Allah fof aljanna e kisal. Haray noon hiɗon anndi hiɗen janngude deftere wi'eteende ɗen Aljazari, hikkiten ɗon Alqur'ana on. Fiinugol Alqur'ana on. Haray noon nden ɗon deftere ko yewtayde hurufuuje kalfe e Arabu ɗen, kalfe Arabu ɗen, kalfe wolirteɗe Qur'ana ɗen, kalfe wolirteɗe Arabu ɗen. Haray noon nde ɗo deftere nde yewta en kala harfere ko honto nde yaltata. Haray ko ɗum ɗo wonɗen e adorde nde ɗo deftere, woɗen kalfe ɗen, après noon fiinen Alqur'ana on. Haray en hewtuno ka ɓeyni ɗon, "Thumma li aqsal halqi hamzun ha'u wa min wasatihi fa aynun ha'u adnahu ghaynun kha'u ha wal qafu. Aqsal lisani fawqu thumma al kafu asfalu wal wastu fa jimu shinu ya wad dadu min hafatihi idh waliya." Haray noon eɗen anndi nde ɗo deftere ko nde ɗo wiyete Al Muqaddimatul Jazariya. Haray nde ɗo deftere hinde wooda ka internet, si tawi on tigi windi ɗum ɗo, o jippinay deftere nden ka page makko, o wawa funtude deftere nden, o ndaara dambugal ka wi'a ɗon Makharij al Huruf, o ndaara ɗon haa o hewta beytuwol ngol wonɗen e janngude hannde ngol. Ka laawol kisal kadi mo windi inde annden no ɓe windirina ɗon ko Ustaz Abdullahi Diallo, Madina. Mo windi ɗum ɗon ka laawol kisal, darsuji ko mi janni ɗo fi Qur'ana on kon fow yaltanaymo ɗon, on tigi o fuɗɗo ɗon, o rewtoɗi fow. Si tawi kadi wona ɗum ɗon ka WhatsApp, groupe WhatsApp mo min waɗi on fi wallitagol jama on, fi no ɓe ɓowrinira. Haray on ɗon kadi groupe WhatsApp mo addi numéro makko ka WhatsApp, mi naɓimo, mi ajoutimo ɗon. Haray o, kala darsu kadi ko yowndiri Alqur'ana, ko jannga kon ko yowndiri Alqur'ana, o darsu men ɗo ko fop haray no ɗon. Haray ko manki fow ko piyum gotum, yo jama on heɓu tan. Yo jama on heɓu tan jannga rewto. Haray noon ɗum ɗon gandal ngal ko heɓugol tan. Haray karama ko ɓen, karama ko jono waɗa ɗo darsu. Haray mo préparimo ko yoni 1 heure de temps. Haray mo fi makko gila 1 heure de temps himo acciti golleji makko ɗin, fi no waɗira on ɗon darsu. Min ɗo kala darsu ko mi woni wadde ɗo, haray préparation on ko fanɗi wo, o wona e nder 1 heure de temps. Ay, préparugol no ka janngeteɗon, no janngirte no yona 1 heure de temps. Haray wata taalibajo on aamu, wano 10 minutes, ma 20 minutes, ma 30 minutes, o jooɗo, o heɗito darsu on, o eto, o jannga, o waawa darsu on. Haray an taalibajo on eto heɓa tan ɓuri karamakoɓe ɓen. Ko wan noon haray ko an ɓurata nafitorde kadi. Karamakojo on o nafitoray sabu e anniye makko hewtingol moƴƴere nden e yimɓe hedditiɓɓen. Haray noon ɓe inni, "Asfalu wal wastu fa jimu shinu ya, wad dadu min hafatihi idh waliya." Haray noon hannde ko ngol ɗo beytol, ñande wo ñande ko bindol gotol wonɗen e fiinude. Ñande jannguɗen wo ko bindol gotol wonɗen e fiinude. Ɓe inni, "Asfalu wal wastu fa jimu shinu ya, wad dadu min hafatihi idh waliya." Haray ko ni ngol ɗo beytol janngirte. Janngiten ngol, haray, suivre ɓen fof no waawi janngidude e me'en, janngidude e an kan. "Asfalu wal wastu fa jimu shinu ya, wad dadu min hafatihi idh waliya." Haray ko ni ngol ɗo beytol janngirte. Haray noon ka fuɗɗinoɗen deftere nden ɗon arɗen haa ɗo. Haray ko noon firo ngol ɗo beytuwol, haray ɗon anndi ɓe innino en wal kaafu. Wal kaafu, kaafu on asfalu ka daƴƴere ɗenngal, ko ardi ka daƴƴere ɗenngal ngal, ka ɗenngal ngal fuɗi ɗon wondude dow, ko ɗon honɗum, qoof yaltata. Wal kaafu, kaafu on noon asfalu koko ardi telen ka ɗenngal, telen ka toni ga kon, Asfalu ko ley seeɗa. Ko ɗengal ngal, ka ngal daƴƴere ɗon, ka ngal ardi telen, ka toni ga, sa iwi ka daƴƴere ɗengal. Hiɗa ardude ka toni ga gokkunni, ko ɗon kaafu yaltata, ko ɗum woni asfalu on, ley seeɗa. Wondude dow, on tigi inna ak, ka, qul ya ayyuhal kafirun, kafirun. Kala kaaf, maliki yawmiddin, ki, ka, ak. Haray ko ɗum woni pilaasi e nden ɗon halfeere. Haray si wiye ɗum ɗon, e ɓenni wal wastu ka hakkunde ɗengal wondude e dow. Ka hakkunde ɗengal wondude e dow. Hurufuuje kalfe arabiya ɗen fow, ka daande ɗe fuɗɗi. Goɗɗe ɗe yalta ka daande, goɗɗe ɗe yalta ka ɗengal, goɗɗe ɗe yalta ka toni. Kono alaa harfeere yalteende e nder ɓanndu ndun hara wanaa ɗiɗo nokkeeli tati. Jooni non ni ni ka ɗengal wonɗen. Jooni non ɓenni ka hakkunde ɗengal wondude e dow. Ɓenni wal wastu ka hakkunde ɗengal wondude e dow fa jiimu ko jiim. Kala no jiim masira. Ja, ji, ju, aj, jan, jin, jun, jaa, jii, juu, woni a pooɗi, woni a pooɗaali, woni a wi'i ajo. Ko hakkunde ɗengal ngal wondude e dow. Sa inni ajo, ajo, ajo. A taway hakkunde ɗengal ngal no piyoyaade dow. Ajo, ajo. Ko ɗum woni jiim. Kala no masira. A shiin e shiin. Ko ɗum woni shiin toyɗo on. Shiin, ka tawata ɗon ko toɓɓe tati waɗa, siññiiƴe tati waɗa, toɓɓe tati waɗa, ko ɗum woni shiin. Hara ko njowru hoy tatoy waɗa, toɓɓe tati dewta hoore ɗon, ko ɗum woni honɗum? Shiin. Oɗo ash, sha, ash. Oɗo kadi ka hakkunde ɗengal wondude e dow. Ash, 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 ash. Hakkunde ɗengal ngal wondude e honɗum? Dow. On tigi inna ash, ash, ash. Ko ɗum woni yaa kadi, yaa masiraaɗo. On anndi en janngiino yaa pooɗiraaɗo. Yaa pooɗiraaɗo, haɗa en janngiriimo. Si a inni maliki yawmi ddin, alhamdulillahi rabbil alamin. On min ɗon ɗeyaaje pooɗiraaɗe ɗon en janngiino wonde ma ɗen ɗon ko luuro hunnduko kon, gila ka daande ga haa yalta. Kono noon yaa masaaɗo, yaa masaaɗo wano iyyaka, iyyaka na'budu. On anndi on ɗon ko yaa masaaɗo mo pooɗiraaka. Yaa masaaɗo mo pooɗiraaka ko hakkunde ɗengal ngal wondude dow. Yaa masaaɗo mo pooɗiraaka ko hakkunde ɗengal ngal wondude e dow. Kala yaa masaaɗo, inna ya, yi, yu, ay, ya, ya, yi, yu, ay, ya, yi, yu, ay, ayyaana, iyyaka na'budu, maliki yawmi, yawmi. Ɗo ɗo yaa, yaa masaaɗo on. E shiin toyɗo, shiin, ash, e jiim, ɗee ɗo hurufuuje tati ko hakkunde ɗengal ngal wondude e dow piyondirta, ɗee ɗo hurufuuje ɗe yalta. Ɓenni wa daadu, saadi reedu toɓɓaaɗo on. Saadi reedu toɓɓaaɗo. Haray si tawi goɗɗo janngiri oɗo laam, o inni, ghayril maghlubi, ma o wi walal laalin, haray o falji. Puisque saadi reedu toɓɓaaɗo on, hiɓe wolande en ɗo ko honto o yaltata. Nde deftere nde wonɗen e janngude ɗo, min mi yi'i bindi mawɓe me'en Fuuta. E nder defte Fuuta ɗen, sa yehi, a yi'ay nde deftere ton. Mawɓe me'en Fuuta, bindi ɗi ɓe windirno bindi junngo. Nde deftere nde wonɗen e janngude ɗo, no mi yi'i nde e defte mawɓe Fuuta ɗe ɓe windirayno sookeeje maɓɓe ɗen. Haray non, ko en anndu ko deftere anndaande kadi wonande e janngeede e nder aduna Allah fow ka duɗe Alqur'aana ɗe woni ton. Ɓenni wa daadu, daadu, ko ɗum woni saadi reedu toɓɓaaɗo on, min haafatihi, ko becce ɗengal ngal, id waliya, ko hikkondiri, id waliya al adrasa ƴakkirɗe ɗen, ɗum ko bindol hikkitengol ɗo, al adrasa ƴakkirɗe ɗen, min aysara aw yumnaha, sengo nano ma sengo ñaamo. Ɗengal ngal, hingal mari becce ɗiɗi, becce sengo ñaamo e becce sengo nano. Ɗengal ngal no mari wi'uɗen becce sengo ñaamo e becce sengo nano. Ñiiƴe ƴakkirɗe ɗen kadi, hiɗe sengo ñaamo, hiɗe sengo nano. Ko ɗum woni nde ɗo halfeere, hiɗa waawi nde yaltinirde sengo ñaamo, hiɗa waawi nde yaltinirde sengo nano. Nde ɗo halfeere wi'eteende saadi reedu toɓɓaaɗo, wi'eteende do, do. Ko ya sornoy ɗengal ngal ka ley ñiiƴe ƴakkirɗe sengo ñaamo, maa ɗum sornoya becce ɗengal ngal ka ley ñiiƴe ƴakkirɗe sengo nano. Sengo ñaamo, maa ɗum sengo nano. Winna do, do, min ɗo ko mi sorni ɗengal ngal ko e ley ñiiƴe ƴakkirɗe nano an ngon, nano an ngon min. Haray si inni do, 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 do. Haray kadi si mi naɓiri ɗenngal ngal kadi senngo ñaamo an ngon, becce ɗenngal ngal, mi sornoyi becce ɗenngal ngal ka ley ñiiƴe ƴakkirɗe, fow e mum ko gootum yaltata, inna do, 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 do. Haray ko nii ndee ɗoo halfeere nde wowlirten. Ko ndee ɗoo woni wala dollin, ko ndee ɗoo woni gayril magdubi, ko ndee ɗoo woni dolal, dolalan mubina, dolal. Kala ka saadi reedu toɓɓaaɗo woni ka Alqur'an, woni oo ɗoo dood, do, ko ndee ɗoo halfeere, ko nii nde wowlirtee. Ndee ɗoo non halfeere ko nii nde wowlirtee, ko urkinteende kadi. Haray darsu men on fii wata en juutin haa jamaa on ama, haray toujours ɓe waawi heɗitaade vidéo laabi buy, laabi tati, laabi nayi, laabi joyi, laabi jeego, fii yo on tigi waaw moƴƴa. Haray non hiɗen arta ka darsu me'en Alqur'an. Hannde ko wonɗen e fiinude ko suuratol honngol? Suuratul Ikhlas. Suuratul Ikhlas. Haray non miɗo janngude suuratol ngol, e après non mi wowla kalfe ɗen no yaltirta non. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Miɗo janngitaade suuratol ngol fii siifuɗo wo yo janngitu kadi haa o waawa. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Haray e siifuɓe darsu on ɓen no waawi janngitaade laabi buy, après fii yo ɓe waaw. Haray non ɗe wowla ɗo kalfe ɗen. Sey ni bismillahi, bis, ba on ko toni ɗin ɗiɗi, tondu dow dooru e tondu ley leeru, bis, bis, bis. Mo mara toni wata wolde ba. Bismillahi, miima on kadi kono non. Bismillahi, la on sewnete. Ro on urkinte, ro on ko hoore ɗenngal ngal e ka ɗakkudi dow doori ka ñiiƴe ɗen fuɗi ɗon, ko ɗon tappoyto ro yalta. Bismillahi rrahmani rrahim. Ro, ro, ro. Rooji ɗin urkinte. Bismillahi rrahmani rrahim. Rooji ɗin ɗiɗi ɗi urkinte. Ro arano on e ro ɗimmo on urkinte. Hurufuuji hedditiiɗi ɗen fof e nder bismillahi rrahmani rrahim on sewnete. Hurufuuji hedditiiɗi ɗen fof ɗe sewnete. Après kadi nde deftere non ɗen e janngude ɗa, en janngoyay ɗum ɗon ka senndondiri hakkunde hurufuuje urkinteeɗe ɗen e hurufuuje honɗum sewneteeɗe ɗen. Ɓe inni qul huwa Allahu ahad, qul, qoof. Qoof ko daƴƴere ɗenngal ngal, ka ɗenngal ngal fuɗi ɗon. Ka ɗenngal ngal fuɗi ɗon wondude dow. Ko no, wano non janngirɗen ka deftere, ka jannguɗen ɗon qoof, wal qoofu aqsal lisaani. Qo, qi, qu, kala no qoof masiran. Qul, laam ko hoore ɗenngal ngal wondude e ɗakkudi ka ñiiƴe dowdooje ɗen fuɗi ɗon. La, li, lu, lan, lin, lun. On tigi inna qul. Qul huwa Allahu ahad. Huwa haa on. Oo ɗoo haa ka daande nden fuɗi ɗoo. Ka daande nden fuɗi ɗoo ko ɗoo haa on. Huwa on. Huwa. Hu, ha, hi, hu. Ha, hi, hu. Ka daande nden fuɗi ɗoo. Qul huwa. Qul huwa. Qul huwa Allahu, hu on, Allahu on, hu on, on ɗon kadi fop ko gootun ka daande nden fuɗi ɗoo. Qul huwa, ho haa mawɗo ɗoo, ko haa mawɗo e haa piɓo on ɗoo. Haa mawɗo e haa piɓo ko gootun. Serta, haa mawɗo e haa piɓo serta. Haa mawɗo e haa piɓo ko gootun. Ko ɗum waɗi ko yontigi innu, qul huwa Allahu, qul huwa Allahu ahad. Ahad, haa on, oo ɗoo haa ko haa cewɗo. Woɓɓe inna mo haa cewɗo, woɓɓe inna mo haa tonngu. Haa tonngu on ka hakkunde daande, ga hakkunde daande on tigi inna ah, ha, ah, ha, ah, ha, ah. Qul huwa Allahu ahad, ahad, ha, ha. Haray On tigi sendindira hakkunde haa on e haa on. Haa mawɗo on e haa piɓo on, kaka dande fuɗi ga ko ha, hi, ahad. On ɗon haa tongu, ko ɗum woni haa kewɗo kaka hakkunde dande. Ahad, ahad. Kono e oɗo aya kadi, "Qul huwa Allahu ahad." Qaf on tun urkinte e Allahu on. "Qul huwa Allahu." "Qul huwa Allahu ahad." Ahad on sewnete, urkintake. Woɗɗo tata ohod, ohod. Ko ahad, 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 ahad. Sewnete. Qaf on tun e Allah on tun, e Allah, Allah, laamu on tun. "Qul huwa Allahu ahad." Sewna kalfe hedditiɗen, hurufuji hedditiɗen. Allahu samad, so, so. Allahu, Allahu on ɗon laamu kadi o urkinte. Allahu, e yiɗo kadi o haa mawɗo, o haa piɓo ɗo kadi, oɗo kadi. Toujours kaka danden fuɗi ɗo, haa mawɗo e haa piɓo. Allahu, Allahu samad, sad. Ko hoore ɗengal ngal ɗo, e hoore ñiiƴe muñirɗe leyleeje ɗen, ko ɗon arata, kono hara hendu no hakkunde ɗon no yaltude. Hara on tigi o waawi wa so wuuɗay. So, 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 so. Hara ɗengal ngal no ari haa ka hoore ñiiƴe muñirɗe leyleeje ɗo. Hara no feppondiri e ñiiƴe muñirɗe leyleeje ɗen, ko hakkunde ɗon hendu ndun yaltata, wona so, so, so. Allahu samad. Allahu on, Allahu on urkey. Allahu, haa on seway. Allahu, Allahu, haa on o seway. Allahu laamu on tun urkata. Allahu samad, sadi reedu on urkey. Miimu on e daali on, miimu on e daali on seway. Miim ko tondu dow dow ndun e tondu leyleer ndun. Miim e baa e waaw, ɗen ɗon kalfe tati. Miim e baa e waaw ko tondu dow dow ndun e tondu leyleer ndun. Si tawi goɗɗo mara tondu dow dowru, ma o mara tondu leyleeru, ma o mara toni ɗiɗi, o wata wolde baa e miim e waaw. Jon non, Allahu samad, Allahu laamu on, on ɗon urkinte e soodi reedu on, sood on, ɗen ɗon urkinte. Hedditiɗen fof sewnete. Allahu, Allahu. Wa tawi Allahu, Allahu. Wa tawi hoodey ko hu, ko ya sewnu hu on. Allahu samad, samad. Lam yalid wa lam yulad. Ɗiɗo mimuji fof e wowli lam, lam, lam on kadi e wowli yalid. Lam yalid. O ɗo ya kon to yaltata. Ko ngol beytuwol janngoɗen hannde. Wa min wasati, asfalu wal wastu fa jimu shinu ya. O ɗo ya lam yalid ko hakkunde ɗengal ngal wondude e dow ɗakkudi dow dor ni. Hakkunde ɗengal ngal wondude ɗakkudi dow dor ni. Lam yalid, lam yalid wa lam yulad, wa lam yulad. O ɗo kadi ya ko hakkunde ɗengal ngal wondude e dow. Wa lam yulad. Ɗi daalji ɗo fof, ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Ko hoore ɗengal ngal e ɗakkudi ka ñiiƴe muynirɗe dowdoje ɗin kadi fuɗi ɗon. Ko ɗon daali on, ɗengal ngal yahata tappo daali yalta. On tigi na ad, ad, da, da. A yahay siɗa faala e seyude koolu ɗengal ngal haa gayna wola daali on. Inna da, da, da. Koola ɗengal ngal wola. A yi'ay kisan ɗengal ngal kangal kooli ɗon, ka ɗakkudi, ka ñiiƴe muynirɗe ɗen kadi fuɗi ɗon. Ɗon tigi ka ñiiƴe muynirɗe ɗen kadi fuɗi ɗon. A yi'ay kisan hoore ɗengal ngal ko honno ngal koolori. Da, ma ɗum inna ad, ad, ad. En faami ɗon ka. Walam yulad, walam yulad. Walam yakun lahu, walam yakun lahu kufuwan ahad, kufuwan. Walam, waaw, e woli ka place makko ka o yaltata ɗo. Yakun lahu, e woli ya on, kufuwan ahad, kufuwan ahad. Haray, e kaaf, ka ɗengal ngal fuɗi ɗon, kono arday telen ka wonduko ga seeɗa, kono koye ɗengal ngal seeɗa wondude dow, ko ɗon kaaf yaltata, kufuwan. Faa, faa ko ñiiƴe muynirɗe dow dow jeɗen e tondu reedu, tondu leyli e ɗon kufuwan, kufu, kufuwan ahad, ahad, a, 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 oɗo a, ko ɗo woni alhamzajo on. E jama yo yaafo ko video on kupi seeɗa, tawi sababu on ko goɗɗo noddi ɓay, On sa en ndaara no kupiren fii noddugol, hara goɗɗo wata noddude. Ko wano non kaaf on, kufuwan, ka, ki, ku, kufuwan. On ɗon kaaf ko ka ɗenngal ngal, kono hara ko ka ardi ka hunduko ga seeɗa, ka ngal fuɗi ɗon, kono ko dow ga ardi ka ɗenngal ga seeɗa. Kufuwan ahad. O a ɗo, o ɗo a hamzaajo ka daande fuɗi ɗo. A, i, u, o ɗo a e haa mawɗo, e haa piɓo. Ko nokku ngootu yaltata ka daande fuɗi ɗo, ka daande fuɗi ɗo. Sa inni a, a naɓi hondu ɗenngal ma ngal, a inni a, i, u, a, i, a yi'ay ko masata kon. On tigi o yi'ay ko masata kon. Ahad, haa on, ahad. O ɗo haa ko haa cewɗo, ko ɗum haa tonngu, o ɗo ka hakkunde daande. Ka hakkunde daande, on tigi na ahad. E woli daali on ko ka hoore ɗenngal wondude e ɗakkudi dodoori ndin ka ñiiƴe ɗen fuɗi ɗon. Haray non ko ɗum ɗon darsu men on hannde. Haray ɗen hatta ɗo fii yo jamaa on heɓu courage rewtagol ngol moƴƴa, ɓe heɓa courage e rewtagol ngol moƴƴa. Haray yo jamaa on rewto moƴƴa, puisque wano min ɗo, si miɗo janngude, mi préparto fayda ko ɓadi 1 heure de temps. Haray miɗo fii préparation, fii no darsu on janngire. Jooni non haray taalibaajo mo haani janngude mo leer 2, wona e taalibaajo innu mara tan. Mi mara tan, tan ala. Si tawi a heɓaali tan ka jannga diina ma kan, haray tanji ma hedditiiɗi ɗin fof ko wonɗaa ɗe waɗde ko fii aduna. Haray on jaaraama fota, mi salmini on kala ko wonirɗon. Yo Allah hokku on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Yo Allah newinan on no janngiron, no faamiron. Yo Allah newinan en fop no janngiren, no faamiren. O waɗana en barke golleeji men ɗin, o danda en bone Iblis. Yo Allah dandu en bone seytaane e bone Iblis. Yo okku en no wuuriren e hoore diina makko kan, e hoore no moƴƴiri, o yaafana en bakkatuuji men ɗin, o moƴƴinana en alhaaliiji men ɗin, o ittana en kala annde ma paare sunaare. Yo Allah moƴƴinan en leydi men ndi Lagine, okkora en yeesooɓe e hooreeɓe moƴƴuɓe, ardotooɓe, waawayɓe gollande en, waawayɓe moƴƴinande en, ittana en, Allah ittana en annde e sunaare ma paare kala ko woni ka leydi men e kala kadi ka julɗo woni tawa himo ɓitti e nder aduna Allah on. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.